sallam ko ali fof ko salminde do wonade nene baba sabu kala ko do dañe dunya yo yottujinaabe modum dum non non kadi calminirten ko non kadi ndu wonton en be ngaduda ko hilifaabe min deni hilifaabe men aada en kofnima e jese mabbe ngam tigirgen abude yafuye kono kadi abude duwaawa be ngaduda ko burbe henbe eden nyaako Allah towdo tiddudo nde Allah junnata balde mabbe mujjina battane mabbe sabu ngurna mabbe ena wadi nafoore wonande rendo ngurna mabbe ena wadi nafoore wonande kadi gendini be ngaduda ko ruttibe e joomu en kadi eden nyaako Allah towdo tiddudo nde Allah yurmotobe yafobe kambe e dendangal maybe julbe dum don non ha joodi eden dutto kadi eden calmine eden juro eden nyaago Allah towdo tiddudo be ngaduda be cellali nani e cafrede de ha e galleji di be bawana koy mon nde Allah towdo tiddudo bado nde wela no wela ende welira nde Allah rokkata be tigirigi sembe rokka be cellal timugal be bawo tigirigi ummade jokade ha juju mabbe ko non kadi en jijitaabe be ngaduda ko jogibe cadeele sabu hande cadeele ne ngodi be ngaduda ko uddaabe e dumbirde di dum non eden nyaago kadi Allah towdo tiddudo nde Allah rokkata be munyal rokkata be tawi ko munyal timugal kambe ne habe bawo yaltude ton taw ko nawnobe ton ko wasa artide be ton sabu eden keewidi kongol bondo ala ko jumowo tan wodi dum non yo Allah dandu men e jumre bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wimi e wimami to ɓoɗo nonde jogni windere nde kala min calmini on min juurima on min jetti on kadi min bismi on e yewtere meɗen nde kewɗen wadde kala alkamisa ala ɗo yano arti ɗo onno tawi ko yewtere men wiyetede tufni on taɓe nde kewɗen wadde kala alkamisa tawi ko ɗo e ayawo habrede mo doola Mauritani tawi ko télévision kalfinal ko yewti e pinal leydi ndi ɗum ɗon noon bandiraɓe no kewɗen wadde sa kala e nde ɗo yewtere ko bismade ɗo walla kadi noddude ɗo ɓeɓe ganduɗa ko anduɓe meɗen ɓeɓe ganduɗa kadi ko dardaniɓe pinal ngal guila e haaliyankoɓe windiyankoɓe wittiyankoɓe ha e nalankoɓe ko kamɓe kewɗen arde weltinde ɗo enne e yewtere nde walla kadi bismade ɗumen e yewtere nde mbawen yewtidde e mabɓe kamɓe koɓe goni e dow mum ko e kadi hol peeje poɗɗe waɗede enen kala ballodiren hen ɓeɗo pinal ngal ɓeɗo ƴellitade bandiraɓe hande oɗo ñalawma tugde yontaɓe bismaɗo ko cukalel te ko cukalel meɗen no keɗen wiide sa kala so cukalel laaɓi juuliya ñamdata koye mawɓe hande oɗo jamma ene wayno teddinaa nde ɗo yewtere ko gorko mo ganduɗa ko suko pullo tigui rigui ko parnotoɗo pinal ngal e saaha kala mo ganduɗa hande leñol ngol ene yooɗa ko waɗata ko leñol ngol ene simbina ko waɗata ko nde wonno machallah ko waɗata ko ene rewi lawol hande bandiraɓe tudduɓe ene wayno bisminen ɗo e oɗo ñalawma ko gorko ene wiye Yaya Ndiaye kanko o jeeya ko wuuro ene wiye Thilbe Bagne Samba ko kanko ardi orchestre wiyetede ƴellitare gendi ko kamɓe hande bisminen ɗo henne ɓe kala kadi weltidde e moɗon yewtidde e meɗen kadi welnande en ha wela yimɓeɓe kadi mbawa weltade ɗum noon Yaya Ndiaye mi salminima mi salminima banam debbo ami kadi min beltinima Allah ene laara mum min beltinimama nde mbawɗa bismade ɗo ƴellitare gendi tawi ko Yaya Amadou Ndiaye e télévision Mauritanie kadi ɗum noon ko yettere Allah en beltinima dendagal binno pullo walla bindagal Mauritanie naji ɗo wawi wonde hen foof debbo hen gorko suka hen mawɗo gando hen sernaɓe men waliyaɓe men sandaji ɗi kamɓe foof en beltinimaɓe en jurnimaɓe en ñaguima Allah fuddorade bisimillahi wortorade alhamdulillahi rabbil alamina weltanimama seydi Ndiaye aɗa ardi noon e jeeyaɓe tigui jellitare gendi tawi ene heedimi to banggue nanno ɗo ko musidɗo meɗen woni men gorko sihin men ene wiye Hammady Moolo ko kanko jogui heddu wendudu nanton ndu ene heedi oga bande banggue ko musidɗo moɗen ene wiye Demba Diop ko kanko jogui farɗe nde ɗum noon bandiraɓe to mawɗon yebbe min e windere nde kala bisimilla moon Yaya Ndiaye namdal abdallah so tawi mi namdimama hooɗi gonɗo Yaya Amadou Ndiaye holko gaddoɗa jaabademi
gado to be jaba demo ko wiide wiitem ko yaya amadou hammadi malal sampati je yami ko do cilbe mbani samba to ciudi tali gabe tati wotro walde sayno woro takki goy dande mayo nokku mamadou samba jom murtudo ay dartal yalla yermo ma yafom kanko murtudo jom de wono ko goto e kadi yontade de yonko yo alla kuban mo yaya ndjay mi weltani ma ba no feewi hande ngarda do koy inde tawi koy fete meden fete wetede jindi tari gendi jinnumi andude namde lam gannam ko hadi eden natay bundi bundi yewtere de yaya ndjay nalankagal a tawdum wala a yidum tan badda do mi tawani nalankagal e der galle baba mala ni biene suudu nene mataw mi jibina tan yidde mawde nati mi faade e der nalankagal de tawno kadi suko ni hido e der cilbe mbagn samba so tawi a wonani nalanki hunde mawde hadal mawde nalanki de tawno so yi ha waktu fofterde yonti bien vacances ko kirdeli jamma e nyalawma subaka e kikir don do dingaral hakkunde wuro do wala do galle baba kay yaye ko pular ne jange tan e ina jima so yi ha jamma o jengi kedoda bawdi ene tour dum non wat fof ko der nanan ka gardiya dum don ngedon yidde non tousi kam hen tousi kam hen tawi ni kadi ko ala ko fijir so wana ko dum ko nanan ka ga gaga kadi yidde de kadi fijiran ko dum ko nanan ka hol mo je banno da wala hol mo jeno lay nal ko be mawi mawi men be har tuli da mi da men mami mari yeba kambe nalan ko be mawbe fuf mbiri yeba be kale goto mabbe ko wadata elle bir jogi hen gedal de tawno kambe fo machallah nanni be hen ko kiram nanni be hen ko yidde hono no jidirmi ni kono mbiri yeba barno baba aissara sambu yasin mbiri yeba barno abu jubade ko non ha yetti Ousmane Gangé goto mabbe fuf Ousmane Hamadi Jobeen goto mabbe fuf so tawi mi yidum en wada ngaldo nalan kagal tan bodi yehen hora jay di mijma hol ko futi wonde na fore nalanki hol ko nalanki na fare der ko na fore nalan kagal wala na fore nalanki e der liñol ko hunde mawde de tawno e nalan kagal tambi ko pinal liñol so tawi ala pinal ngol don liñol mayi nalan kagal ko tambi ko so tawi en biiden pire dum do tan bur sikki yewtere ne fuma ma dum won gal don namdal tan on mbawum jaba tan do buri rabbi darnde nalanke e der ren ko darnde tinde ko darnde mawnde ko darnde ganduda wana tokosere e der leñol so tawi ngollol leñol bawngol wonde fof so tawi nalankobe mabbe ndadama jayndel ko mabbe ndadama serna mabbe so tawi ndadama gandun gondo leñol ngol dade bangi e kala bangi non bawdo wonde e tawno lalankagal ko hunde ne ganduda wawnde jayde kadi wawnde yeyde hunde fof so tawi jomum yehi caggal leydi wiyete ko nalanke leydi kaari hol leñol ngol o jeya leñol maani donc non so tawi dum don koy der koy yeyde leñol koy yeyde demgal koy yeyde kadi ndidon leydi do jeyda inshallah wadi fayto dum non yaaye jey hol musu gadano o badanta bandirabe sehilabe yibbe hande yebo be yaw hat habre dum do wuri tan gaga wiide be wadde be julmu kadi nyaagaade Allah di Allah ittante no do mboros bondo biete do coronavirus lorluda aduna o tampindo aduna o nyaago den Allah di Allah ittante dum ha mouvement ji di fof ngarta ha gede do fof ngarta do haane tunni min dokkabe mamma sambo jo murtude bismillah Murtudo naati leedi
so to be golle ñool mama golle mumen e balle mumen e darnde mumen dum non to woni to yo Allah buubanmo amin yo Allah yommo addanangal golle makko nde wonno ala ko wonno fandare murtudo job mo ganduda darnde mum ene latte hande e der windere nde wonno golle makko tan ko yo leñol pulaar yito hore mum wonno golle makko tan yo bida pinal gal jillito e dendangal pine aduno o dum non nyaagoden Allah tawdo tiddudo ko yo Allah buubanmo amin ko non kadi ndo wonata den o mo ganduda ko musiddo meden ko sehil meden en baddi nyalawmaaji kewdi wala kadi jammaaji kewdi hor musiddo meden Mamoudou Demba Sy kanko ne Allah yurmoto mo yaafo mo kanko e dendangal maybe julbe amin darde mabbe na laptuno ko non tan kono ko mbida ko ko Allah hudurta Allah kadi andi ko moddi e neddo o ko Allah wadi dum dum non en jabane dum kanko jomiraado a jimi do junjuni murtudo Samba Diop an yaaya ndjay holte mujjid burda wawde yimde minan an hol ko burda wawde yimbe temmuji di holto ulnoto da inspiration yaaya ndjay holko yaaya ndjay buri wawde yimde kanyum don ngalon namdal mangal metu jabaande tawno jimul alano ardata en wawi arde joni joni do do jonden do mi de ta gitaram bamba tandilo hoddum woto ko naati tawko ganduda improvisa do kadi ko ganduda yimre yaatunde ben so tay ko jol jol kewde de ben coronavirus wala jimol gilli wala jimol bawngo wonde fuf dal na arda kala no welira kala ko yaadi e rendo kala ko yaadi ko rendo no namdi joni yaa ndjay an holto bulnoto da ay mbedi yottude sehilam goto na lank o wi kanko e bulnade woni inspiration o wi kanko burode dange inspiration wala burode bulnade ko sahane o dalni so woni e dogue mo ko en avion wala hunde mo hewi dange hen inspiration yaa hol saha tan kewda an dange inspiration dala ko jamm wono ko nyalo so jamm jamm mi mi gormi hewdi inspirade tan to ganda hakkilam are jimri do telmi gormi neddo goto de tawno de gormi cukulel jirmi ko gayna mi ayno do gayna mi do kadi buri welde mi tan ko wonde
minen o goto minen to bidare biyo mi ngabbay gawduli wala mi ngabbay murtode mi yima wala e barkeje sanga do jawdi di werni beedi malla naydi wala do latende yodi hankalti pitari di ene ndi don ene yoda jimo mi wala kadi jimo de tawno fitano so tay weli welti ma dal hakkal mi jo ma wona ko wala inshallah ya en jey eskar di album ala mi ari sirane album wala mi yatnane album on mi jogi dum no so di ganduda ma di ngon 9 titres amin ari sir mi ci wayal tim dum mi jaltino en ko foto woni no ala guerre mi badi dum clip so tawi a tapi YouTube ma ko yaye ko mbawda halande min ciukago mo ko yaye nday burno wadde ne mo ciukule bele kede a jangi le kon le ciukago mo no bi min tan no jiru ngay na e der ko ngay na mi do rek won mi ko wuro takki ko daana ma cilbe mbani sam ko don jibinaami ko don nehi kala ko wela tam tam kon ko ti na lan kaade fiiraani bal waawa he hay dara fiiraani goddo ngandu mi tan Jone a jangino ekol la dañino nate lekkon ey mi nati ekol ha 5e ane arab goppu mi tan mo ko defay den kat ko sababu ni ngay nata wala den murtu da jottinaan jottinaan ñun mi andu mel la jogi meccal go ngal ngal wona nalan kagal aha galle baba do min tay ko mbayla kay dum ne kat so so wana non yidde de ga fultimi Poi corpo gomenda muritani tule chene gandindruwana muritani kole idam badandi yaka Mimberli ma era fade muritani de poi corco gummenda rodenge ko enen goni bi bengendi wada Tabitene ngota kum Ami ngopen hautare Sonike wala e hasania
dole dum non jibda do ko leedi Mauritanie de wonno bibbe Mauritanie eden baye wido do ko liddi nay goni do woni do ko fulbe kono woni do ko safalbe woni do ko soninkobe e julfube ko kambe dendi tigirigi leedi ndi ko kambe kala poti wadde jungo e fando kambe kala ngam jellitare leedi ndi no yaya nday wini eden baye hutaraade pine meden de wonno linyol e men fof ene jogi pinal mudum eden baye hutaraade pine meden ngam jellitare linyol men walla kadi jellitare gendi men walla kadi jellitare ngota gulliji men sabu leedi Mauritanie so leedi ndi yaya nday ma goto fof waw yitaade hore mum dum non en gummima joni joni e leedi Mauritanie yaya nday pelle do jogi pelle onon nalan koobe bele jokkundiral man onon nalan koobe Mauritaniabe bele jokkundiral ngal ene tiidi bele do jindira bele etare jewde holko podden wadde walla holko podden wadde hol peedere podden jittude ngam beedade mujjinde nalan gagal modon ngal nalan koobe fof jidi yimmo jidi baba so be jindiri e be pijje e be jalda kadi mursiki kambe fof e be jogi anniya ganduda joddade wostundirde mi jodi yewrude honno nalankagal ngal yarati yeso so tawi nalankagal ngal yettima wonno ko goto mabbe fuf yito hen horum ndokkami hen yero ko Ousmane Gangé ko neddo mo ganduda jiddo dental nalankobe Mauritaniabe fuf kadi hay so tawi ko der groupe aji WhatsApp di ene jogi de ganduda wabe no sira darame en Hammadi Molo o mo jodi do e be jogi groupe mo ganduda kam nalan ko be fof nani hen e be jewta hen tiadele nalan ko be e be jewta hen kadi holko tagi holko teppi nalan kagal Mauritanie wadde mo sikki godon mejo kambe fof e be batti hen hakkille den nalan ko be fof jidata yumo jida baba yewono gummiri e odo situation dum non ko ma yime be kala mallondirande dum wawa wonde de wonno nalanke ko portata ko nalanke ko hunde moni wonande leedi sabu ko nalanke yahata hollito e alaara e leedi to bangeji goddi non bandrabe tuddube ene wani ballon nalankobe meden yaya nday holle leedi de jillida wona Mauritanie bele amedi yade leedi gondi wala leedi goddi kam joodi ton en concert so yawti Senegal e seeda mari Mauritanie jillida ko Senegal e Mauritanie e Mali tan yaya nday do nalanke ngal do den ko teddugal hol wuro wala hol leedi don yaya nday buri teddinedo ganduda tan do do burda teddinede mi jima hol wuro don de Mamadou Diabate ne tawno do futankobe kam do jada fo teddindi kadi do tawda bandere fof ne tawno futanki kala do wawi arde e der reedu Afrique ari koy bandirabe kadi enen fulbe ganduden tan ko teddugal ngowden tan ko teddugal so tawi en ji kodo teddinen do juuren dum beltinen dum ha ndusen dum ko fulbe mbay non kono jabaake namdal gal nambi ko wuro e don mi wawata jaban wawata wi wuro nangam wala wuro nangam guri de fof tan teddimi min beltinimi wadu goppir wadu goppir non dum ne yaye jay payele morso goddo wadde dam no to me tinag
kidelam semino di manotoda semino di kidelam arkinam noto mi kepa manji da kor kamonap da itena veli kepa manji da kor kamonap da itena veli Semino di mana kada ni, semino di kide.
beltanama no fi yo Allah sellindande de namalam joni ko e yaya ndjay e mijuma hol ko buri sattude e nalankagal buri sattude e der nalankagal ko wasde danje yidbe tawno so tawi adani yidbe tan hay hunde sattirani malas asaman allo hay hunde kadi amankirtake elas asaman allo gidel deftungel hen kadi so tawi mijuma faamama so tayi do miyo ma faama ka do don ne satti kono so yi ha leñol faami holi an faami holi darnde ma yettere Allah dañama ñagoden Allah gote men fuf nde leñol faama ta darnde mum e der leñol gol e nalanke hollo futi sifraade bele leñol gol waawa faamde mo e miijama o daro darnde nalanke de tawno nalanka nalankaagal so tawi ayi ha awone dum natto a won ganda a natti wonde biineena ma tan a natti wonde bi leñol nangam yimbe fof poti ema kadi do jiida gonga fof malla do jiida toñaabe fof njolta hujje mum en ko non tan gendiyan ko be darino dum tagi bi wede gawlo miskinebe dum tagi bi wede gawlo wofdube e laddube e laddobe de tawno be daranto neddo do ko do hujje mum be daranto nenan kadi kedden ko daranaade dir leñol ngol heba hakke mum e les asaman allo leñol ngol faayde mum ngol jogi ngol mbaawen feññinirte dum tay ko bangi nalan kaaka nalankagal yaya ndjay te be hen tawi gandama ni to jawdu mum mbadayma dum ko hunde mawde no feewi e der gurdam am mi e tawno fulben biya jawdi ko lebol hinare do neddo ittar jawdi mum do wada e ma badono maymunu jibi gaynde en badono jeynaba jaayen beedo ko sagataabe rewbe dariibe dadiibe yidbe en waabe non so tawi en limti tan wasta wode be ben uppuden kono ganda cifden en nako dido ganda do yimbe be pawta e gite mum en so tawi ko badono jeynaba jaa sodan en ko sonorisation dum don wadde mbiyen won ko walli won ko wadani nalan ko be murten fuf wona yaa ndjay tan dum ko yettere Allah nalan kagal e sakali min kewi den woni cadele mbele anada jodi hen cadele e nalan kagal tawi cadele wasta cadele men kam hande ko de laamu ngu heptinta nalan koobe be laamu ngu watta hakkille mum en artistuji murtani fuf kadi cadele godde de ko no mbimi nana ni yibbe leydi muritaninaabe wala leñol fulbe wala yontaabe leñol fulbe ndebe badata jawdi mabbe e der nalankobe ndebe badata hakkilan tagal mabbe e der nalankobe non ne kadi e jaydiankobe non e sernaabe non e gindiankobe be ganduda so tawi goppani madani hay hunde so wona sababu de leñol sen jeewi mamma dembo si yo Allah yurmo mo yaafum ne weto o mo sanko won hirdi ndew wadi hay goto arani min ko ton gonno me ñaan hen modanno murtanno mama samba job murtudo modanno dum hommage ndew ti e jom ko de kanko mama demba si hopital ha genale ala hen do bawda weddade ñorgo leydi ha mema leydi firti yimbe be wili daranade ko burdo wili wallude ko koko dari e der sahamu de wi kadi daranaki neena mum daranaki ba mum darani ko leñul so tawi o don non ayimo da ko wallide so miido so fere so gandal so hay so tawi di ko sodde wutte tan to tammu yami sayu baranda taw wona jokke golle o dum non hol mo so faade Belebe garnewa
Sotay ko fulago halata tay mbida ko sondungu uri ko tan rumango wallahi kadi ko tan rumango de tawno ko ton woni final tawa o salmini de nangal yebobe yawdo saha ayaw habride dawlo moritani yebobe men joni joni haali ton tongoro men boyngir cili ko bengir cira seranabe e jenje seranabe ko galle goto woni do dum don yaa njay har men jokkude morso goddo mo faytan ngartane e namde de bismillah Lambele dan remayo
geles yam ci de de jener wa tare do de ko dande mayo dum dama ko cubuloji ndeedum dum non ne salmini bendrabe men subalbe yaa ndey yoro sa ko den koy saadu corona ko rafi mo ganda horma hande dilini windere ne fof mato ala fu mo hebaani e cerede corona o kono ha tinti non e onon nalan kobe be hono yaa ndey burdi e oro saha ngurdam musdam mettudam kamnidam de tawno so tawi nalanke hadama yimdi te nalanke yidi so no yima yimbe chatodum sa sa fo baduna ami saydu barane ne ngummo ne jaada e dujjal ngal dum non so tawina lanke hadama dum hadama hunde e der ngurdam mum e odo musibo non ko musiba ko ganduda alamu mo memani to sernabe se ko ko hadi jumaaje julde kam so tawi dartini nalankagal kadi ko hunde mawde nyaagudina Allah tan distance biado yo wadi dum
e yimbe be respect so tawi anati e galle sa ari chorda hono min bari jonjonni sariya mbada maske ma kadi ndena hore ma ndena cellal ma ndena cellal bisnguma ko non doctorebe leedi Mauritania yobe tinno non be mballa no feewi kadi yobe tinno be daro darnde mabbe no feewi so tawi ko be darinobe yobe beedo daraade so tawi kadi ko be lumininobe yobe beedo daraade no feewi de tawno leedi ndi ko leedi men enen fof ko leedi dendal ko leedi kadi enen fof ngurdi e jam ngurdi e kisal donc so tawi dum do kadi yettima ari yanti en yobe beewde wallude yimbe be surtout non ben be galabe miskinebe be ben be ganduna lamminobe lambe be kono so tawi joomu joodi mo tan yejjiri dum en be don be ganduda fodbe yurnitede fodbe safede fodbe wallitede en jinde tousede arinde ko heewi hen yettaaki miskinebe ko heewi hen yettaaki ben be ganda famarbe dolbe ben be ganda so tawi kirtima ngottota so tawi kaccitima kirtota te kadi kadama liggade kadama yaade e jeereji di kadama wadde golle mum donc lambu no futi yurnitade be don gonga ndimi so tawi a jogino mo possibilité wawde waydude hunde hande e nder aduna a wiyama yaaji a jogi gedal gotal ngal baylata e aduna o holko ɗum wonata la ilaha illallah nden de nalankoɓe foof jiito koye mumen nde tawno neɗɗo ko ɗum woni ɗo tan koko yiiɗi ko ko ɗum farnorto nden de nalankoɓe jiito koye mumen ɗon tan mbaɗami kodi namdal ngal Yaya Ndiaye yewtere men nde woni koye joofde hakkadi woni koye gasde somi namdimama e miijo ma holko woni cihilagal ko jabotoɗami cihilagal ko yiɗirde neɗɗo saabi Allah yiɗaɗo mum yeeso makko noon caggal makko so ma yiɗirani jondam mum ma yiɗirani jawdi mum ma yiɗirani dañal mum ma yiɗirani basal mum ko on woni guiɗo baɗo no Moussa Doro o ko guiɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa guittanɗo nalankoɓe foof gueɗal ha tenti noon min Yaya Ndiaye o e Hammadi o e Demba Diop jooɗi ɗo eɗen jettamo kaddi jettoon mbawka nga Allah rokkimo ko yo Allah rokkumo juddude hen non hol dernier morceau hankkadi won koye jofte jamanu mare mimi tare jamanu tare o jamanu bamba o jamanu mare soko boy yo jam fam chugo damo kandata sirluma soko boy yo jam fam tare o jama o jama yo jam fam mo kalfin da ne kallema soko boy yo jam fam bamba tare o jama bo jama no mare thank you.
jamanu marere wiidebe Allah jaarama be jaarama yidbe jellitare ngendi Allah jaarama on jaarama kadi do gondon e do bawdon wonde fof Yaya Amadou Ndiaye ene weltini on ene nelda on duaw kadi nyaago on duaw goto fof do woni do woniri min calmini dum kadi min beltini modum min nyaagini ma Allah yo duwono min minena min duwoni modum yo duwono kadi leñol ngol yo duwana beedo sagataabe daribe dadaniibe goldo leñol kadi dettube iijam men hattan mumen fof wadbe e der leñol fulbe dum non yo Allah jaarama Mauritania fof kadi jaarama sarfulle hen jolfo hen tiafaato hen pullo hen fof en beltanima dum tay ko Allah nana Seydi Ndiaye minen min beltanima ma kaade weltare kadi min jettima kaade jettor tagal ni goppuda haajuma goppuda hammuma arde do yewtidde e bandiraabe be dum non min beltanima ko an andi ko jidda e ko jidanda horema yo Allah wadane dum yo Allah yottin faandare lawongol engol juuti lawongol ene wadi kooti ene wadi tuppe kono so tawi neddo anni yimo hunde tan be bi anni ko suudumo renaki fo wala hen an andi ko jidanda leñum gol yo Allah yettina don amin weltanmama kaddi weltare hande bandiraabe tuddube ko yewtere meden tufni yontaabe ne banando den kala alkamisa hande non e odo jamma arno wala kadi teddinira de do hirde tawi ko biyeteedo Yaya Ndiaye gorko mo cilbe mañ Samba tawi ko kanko ardi orchestre ni wi'e enditare ngendi kanko non o mo ardi sehid meden bani men gorko tawi ko hoddu windundu non ton do ko Hammadi Molo min beltanima Mohammadi jaarama e saha kala de hebi addudo en tan kobe annene darde ma ene lapti en der leñol gol sabu jingere ma ko modi kala nalanke derdiido dal cakkal mudum annene ko ma ko ya jut min beltanima ma dembo job jom horde welnde sa boyino hongudi tan mi amata de wonno hunde de welin wadi fayida min beltani mama no feewi annene e darne de derdaande o don gadde sehil modon ne wi'e Moussa Doro So min calmini mo min joodi mo mo dum non be drabe tuddu ko yotar meden tufni yontaabe tawini batten do yene kala alkamisi tawi ko e yaw habdude mo dola Mauritanie en jitti wonno be tonto o parti technique wala kadi tonno ko karalagal wonno ton dal ko biyeteedo Sidi Wolle Hibous ene wonde Ablaye Sow wonno realisateur ene wayno golle de kala ko Eli Cheikh El Abdallahi wonno cameraman ko Sherif Ahmed e Moula Ibrahima wonno tonto sawtu wol ko Cheikh Tourade montage ko Hadi Ba dum non be drabe tuddu to bawden yebdu min jokk winere ne kala min beltanima on dedo yewtere non ko special tawi tiddina dum ko fedde dental yibbe mi Seydou Baranto bodo non de kala on non e winere ne min jettion kaddi jettor dum non dokundiran alkamisa pode so tawi rawri e velede jomirade on jaarama